huɓɓirde jahal yeeso e fina tawa fulɓe Fudeko e humpita kala ɓiɓɓe gaccugol e hajanoɓe pulaku faago humto ñalande pulaku Fudeko hitande 2024 dow toɓɓere weltare fina tawa aadi dondonu jonde jam e kawtal hoore ngam siftorgo ñalawmare windere ankore lesɗi asliji le fedde mofgal leyɗe windere nder humtogon ɓiɓɓe gaccugol kollinay aadi fina tawa jangugo ɓatakeji gila yimɓe tilimɓe samgal pucci kollinol kolte pijirle ñembitali gime gamarle fina tawa ema pijirle soro jagorɗo humto mo Allah ɓangi daraja mum ambassadeur Amat Nuhu Bamalli CFR LLD laamiɗo Zazzau kumpitaɗo kirtaɗo laamu mo Allah ɓangi daraja mum Muhammadu Sanusi ɗiɗaɓo laamiɗo Kano woɓɓe humpitaɓe tedduɓe mawɗo SS Nana sincuɗo non ma horejo Fudeko leydi Nigeria mawɗo Amina J Mohammed ballo horejo fedde mofgal leyɗe windere nde United Nations Hajiya Dr Aisha Buhari kore horejo no leydi Nigeria mawɗo Ubasani gomnajo diwal Kaduna Dr Salim Musa Umar horejo huɓɓirde windere ankore jahal yeeso fulɓe e faddago hakke fulɓe nde FGDRI Dr Zainab Ahmed Gaya directajo mawɗo Zains Multi Services Hajiya Kadriya Ahmed CEO Daria Media e Radio Now Dr Sale Bimo Male chamanjo hukuma tabbitingo jonde jam nder diwal Kaduna yimɓe taskitiɓe jangugo ɓatakeji tilimɗi kawti Aboubacar Bi Jijiwa MFR Hajiya Najaatu Muhammad Associate Professor Ahmad Shehu Dr Rukayya Sa'ad Ahmed Engineer Dr Ramatu Abarshi ñalde humto asawe 12 lewru October sapporu hitande 2024 jamdi 10 fajiri to lamorde Zazzau Jaje diwal Kaduna ngam ɓeydugo faamu dow humtogon on mbawai noddugo honde 7 honde 3 4 4 7 7 7 coordinator ñalande pulaku Fudeko nder leydi Nigeria humtongo heɓi mballa gila Aini Fund Dr Nafisa Muhammad Dahiru OON ballo horejo Fudeko non ma horejo huɓɓirde Fudeko lisal diwal Kaduna woni taskitiɗo humtogon on jaɓɓama